Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Naam, no jeyaa e shartiiji fii yo tuubuwee jiyaaɗo yo jaɓe, liisugol ko wannoo kon, fiɓa anniyee wonde fillataako ɗum ɗum few, ɓottitoo sabuuji waɗayɗi haa on tigi fillitoo ɗum. Ɗum ɗoo si ko haqqe Alla on, haray ɗum ɗo yoni. Si ko haqqe goɗɗo kadi, haray no watti ɗon jonnutugol on tigi haqqe on, maa e yaafino waɗa o istihlaal, toro mo yo yaafu. E fillitoyagol non on ɗon bakkaatu kadi, ko muhaadara, ko risque. Ko waɗi, si on tigi wowti o bonnugol, o tuuba, o bonnitoya kadi, o tuuba, o bonnitoya, no gasa ɓowra, laka, biima, ni hara hannde kadi darataako hannde kadi. Kono non, Ibnu Abbas o wi'i, "Kullama ahdasta dhanban fa ahdis lahu tawbatan." Kala wonde waɗɗa bakkaatu keso, wattu ɗo kadi tuubuubuyee keso. Nabi sallallahu alaihi wasallam makko no Mu'aaz kon, hadis selluɗo, o wi, "Wa atbi'il hasanata, wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Fuɗɗude hadis on ko, "Ittaqillah haythu ma kunta. Wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Kala ka on tigi waɗi bone, yo wattu ɗon kadi moƴƴere, o tuuba, o toro Allah yaafo. So on tigi waɗi zina, o tuubi e zina on. O jarriboraama kadi fayin faale fooloyi mo, o watti kadi zina on, hare kadi fayin yo tuubu. No o fillitori o yo tuubu, la'alla nde Allah yaafii mo. Kono tawa wi jooni ɓay o waɗino zina, o tuubi, o fillitike kadi jooni yo accu ɗon tuubugol ngol. La. Kono noon no hulɓini tuubugol wattita kadi fayin ɗum, maana tuuba murta. En nayi tuuba murta ko suma lutta. Kono noon, hatta yonti kadi fayin yo tuubu. Laawol, la'alla Allah an yatuuba alayhi. Gollugol ka banki, aslan, ɗi bankiji men woni ɗo ɗi fow, ɗi golliray riba. Ko woni na jawle majji on fow woni riba. Sertu gollitugol riba e wongo jawle ɗin fow woni riba. No woodi domaine buy ɗi woni gollirde hara riba alaa e mum. Kono no woodi domaine goɗɗi goo riba no e mum. Ñawlugol ɗaɓɓa intérêt hoore jamaane non ko riba. E fixugol intérêt ado o heɓaade, ɗum kadi ko riba. No woodi noon ko ne gollirde hara riba alaa e muɗum, ko ɓe soodata piiji ɓe yeeyita, ma garantiji ko ɓe no ƴettude, ƴettande julaaɓe goo, ɓe ƴettoy sooda marchandise, ɓe haalda hara ɓe jogii pourcentage ton, ɗum no fof no dagi. Jooni noon, mi maana banki on no woni laawi goo no faggorde tawata no laaɓi, laawi goo riba no e muɗum. Jooni noon ko woni rentagol ngol ko anngal gollugol ton few. Kono nder ton kadi no waɗi département ji, département ji. Si on tigi woni muwaddaf, muwaddaf fakat ko fonctionnaire jo ton, walla ko hara ka guichet o woni, hara ko versement e retrait ko ɗum woni, kanko woni golle makko ɗen. E waɗooɓe retrait ɓen, o ƴetta mbuuɗi, o naɓa o jonna ɓe, versooɓe ɓen, o ƴetta mbuuɗi, o naɓa ka caisse. E limooɓe mbuuɗi ɓen ton, e halfinaaɓe caisse on, sottugol yaltina mbuuɗi e fermugol, e udditooɓe jooɗiiɓe fi uddugol compte bancaire on, e sifa ɗum no waɗi to nokkeeli buy, tawa no sinndi, si on tigi golle sinnda si ko ɗon. Amma on tigi wongo représentant banque on, tawa ko kanko signata convention ji ɗin hakkunde client ɓen e banque on fii fiksangol ɓe intérêt on, inna banque on, min waɗante huunde kaari. Lewru kala, sa waɗi o montant ɗo, e ka compte épargne ji, ɗon wongol ɗon on dagaaji few. E aray ko on tigi woni siñude, e ribaaji no naatirde ɗon tigi, tigi, tigi. Amma ko lutti ko, si on tigi heɓa nokku, e jogo ɗon tawa, o heɓira nokku goo. Allah okkor on tigi nokku, harana ɗon, harana ka jiiɗi few. Naam. Mawludu feƴƴaani, nantu ɗon kadi mawludu feƴƴiimi ka. Acce kadi ko arata. Tata se waɗi ɗo jooni fatwa o. Ɗo e ko arata yetto ɓe yejjiti. E, ɗo anndi min mi wowliino fii mawludu. Mawludu fo an on min termi darande an nden ɗon no laaɓi pos. Mi wowliino ka radio Bonheur hikka. Sabu defnoomi wowlugol ko fenaande fenanol ɗo nden, inna wo awa Saudi ɓe décréti wonde hara yo mawludu waɗe. Ɓe woɓɓe goo moƴƴini ɗum, e hackerɓe goo moƴƴini ɗum ka site ji, yaltini suudu Kaaba ndun e yimɓe no jooɗii no ɗum anno wo ko mawludu ne waɗde. Tawi ko fenaande ko tooñi. Ala kulli, hay si Saudi waɗi décréti wonde yo mawludu waɗe. Na Saudi, an, na goɗɗo moƴƴinta hannde diina hannde ɗo. Wona Saudi moƴƴinta ɗum, wona Amérique, wona Russie. Ɗum ɓen noon moƴƴineede few, Nelaaɗo moƴƴine no gayni few, ko Médine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko noon ɗum woni diina selluka. Ko ɗum ko fof haray ko foroɗo. Laawol kisal, laawol peewal e ɓantal. Yimɓe heewɓe tentini enen Pullo Fuuta. On acce hakke. Neɗɗo noon ko gomɗini o hooli kon, hara no witte makko, no teddi e makko. Si goɗɗo memi ɗon tun, haray o memini temmere nden. Si Pullo Fuuta wi wano jaarugol, wi'ama wano jaarugol, waɗugol mawludu ɗum, ɗum na ka diina jeya. Ɗum yana e makko ko leggal yiite yanata e guri si tuggama e mum. Ko waɗi en sikki ko ɗum woni diina kan. No accindiri moƴƴi non hakkunde sincegol mawludu e diina timmugol, ɗum no distance molnaɗo hakkunde mum. Ɓurata duuɓi 400. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o faati, woni duuɓi 370 e goɗɗum, si fii mawludu fuɗɗa wowleede. Ko homɓe wo addi wolde fii mawludu? Ko Shi'a ɓe, Fatimiyuna en wonnooɓe ɗo Misra, dawla Fatimiya. Fewndo Al-Hakim bi Amrillahi. Ko honɗum waɗi haa kamɓe kadi ɓe sinci o mawludu? O anndi Misra, chrétien ɓe no ɗuuɗi ɗon. Haa yo haa fewndo ni, Akbata en anndi ɓen no haa jooni ko ɓe wonɓe fellude ɓe ka coociji maɓɓe. Yimɓe toon haa jooni ɓe ɗuuɗi. On tuma tawii ɓe ɗuuɗi no moƴƴi. Jooni noon si hewti 24 et 31, hara gidi gidi no ɗuuɗi moƴƴi noon. Julɓe ɓen e Fatimina en ɓe wi'i, "Enen ndaari ɓe no ɗo manno, wasi tawi nelaaɗo maɓɓe no ɓuri nelaaɗo men on. Enen kadi ko no hay enen kadi wurniten jemma, jibine goo o nelaaɗo meɗen enen kadi. Tawi ɓuray." Yani ko zalosugol, ko ɗum woni fuɗɗoode nden. Tawi kamɓe kadi, enen kadi on jemma ɗo, tawi yejjuton non, wurniten mo. Tawi ko fuɗɗora on tumaade on jemma ɗon ko jantagol fii ɓuri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko on no wuurirno, ko on no waɗirno jihaadi, ko on no o ferirno e makko seydi Madina, sifa no wonugol ɓure makko ɗen, ma'athiruhu wa akhlaquhu wa shama'iluhu. Fijiri non, yaadi yeeso ɓeydude seeɗa seeɗa, ko on ko hande fuɗɗo. Ukkiti non, fiji ukkiti, ukkiti non, yeeso so ɓe ngatto ñaama ñaama on, haa jooni ɗum welaa wiide ɗum wattaaki. Kono haqiiqa mawludu, Nelaaɗo waɗaali, yamiraali yo waɗe. Sahaaba makko ɓen fof, an akhiri, haa sakkitiro maɓɓe faataade mo. Waɗaali, yamiraali yo waɗe, waɗaaki fewndo mum. Almaamiiɓe nayo non, fewndo Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, fewndo maɓɓe fof waɗaaka. Al-qurunul mufaddala, lam yuf'al al-mawlid fi al-qurun al-mufaddala. Dire tati, ani duuɓi 300, siècle ji 300, ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seedani wonde ko ɓe ɓuri moƴƴude. Ɓee ɗoo fof ko waɗaali. Lan maaki ko ɓee ɗoo ɓuri moƴƴude. Ɓen waɗaali. Jaasuɓe moƴƴugo ɓen ara e waɗa goɗɗum na tawa no moƴƴi ɓuri ko meeɗa wannoo kon. Oye. Haray yiɗugol Nelaaɗo, ɗum no farli en. Gomɗingol mo no farli en. Goongingol mo no farli en. Ɗoftagol mo no farli en. Ñentingol mo no farli en. Yiɗugol ko o yiɗnoo kon no farli en. Rewirgol Allah no o rewirno Allah non no farli en. Yiɗugol mo ɓuri ko yiɗɗen hoore men, ɓuri ko yiɗɗen ɓiɓɓe men ɓen, ɓuri ko yiɗɗen yumma men e ben men, ɓuri ko yiɗɗen yimɓe kon fow, no o maakiri non: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." O wi'no Umar, ene Umar, min e maa ko hombo ɓuran ma? Umar inni, Nelaaɗo, an e yimɓe ɓen fof ko an ɓurani mi nani. Kono non an e min, haa ko min nani. Ɗan maaki, haa jooni taw, timmaali. O wi'i o, o inni, haa tawa min e maa ko min ɓuran ma. O wi'i, awa Nelaaɗo, wallahi, an e min ko an ɓurani min. O wi'i, awa jooni non al'aana ya Umar. E yiɗugol sonnaaɓe makko ɓen, yiɗa geɗalɓe makko ɓen, yiɗa yimɓe suudu makko ɗum, yiɗa sahaabaaɓe makko ɓen, yiɗa kala ko o yiɗunoo. Tawa ɗum ɗo en, ay, ɗum ɗo no wela Nelaaɗo, min no wela min. Nelaaɗo ɗum ɗo welataa mo, mi yiɗaa. Ko ɗum ɗo woni tigi tigi mawlido o. Amma argol ɗo wurta jemma o fof, ƴettoya bimbi, haa kiikirtan lunndaade mo. Ene wonɓe waɗde mawludu ɗo, e ko wona e waɗde. Si tawii no hannde no artayno, so seltino kadi o ñento, hara wonnaade en de. Hara o prévenaali few. O molto, o ara, ka mo jogii caméra, o caméra caché. Suuɗa caméra on to, o jooɗoyo to ka écran o ndaara. Ko honno wonɗe wondirɗen e ɓeynguure men nden ka cuuɗi men? Ko honno wonde ngi rewi?